the TV. Tit on the TV. Edige du tit on the coin. Bandrabe musibbe tedube hedi berandabe gurdam bandrabe yebo bene ayawo tito de TV cagal njiden bajiriji do do wala to roka jare hada jare kanko ne wara mane dulene bajuro si on ko beti modana babe njol mak o yimbe gine ji tagra so babu dum en garti kadi e hajoni wadde ne madonde den na tawno fudene kiwi do wari wati ko yore jiya kono to hunu juti alla ne wala kono gonga ne tawa hande non en jeggi jalal mongal jabrigal mongal wakirake dasreki waketa jabalabe daseta e chuduli won mo biten yeri maamo yarani debele mo bacca balaji dimbeji ngari maayo tanum jaltabe tikalaade kay mo duniya njurgo awjani joli ko gorko mo bañ so tay mi wi non hakkilaji fuddi fof eri bay arde e cugale cagale cagnaagal cegene ji kange kari sanga ci royaltabe woni advice amru biran mangal dum non en juno ta ko hen en dokkal mo juuni juuni ha juno salmina ne tawno hay mo yiyani fof nani ngo nyaali dum vice bismillah assalamu alaikum DJ du assalamu alaikum non yebobe on mon fo selnam indi mun yettore mun ko min advisor ko non tigrigi dum non eden gandi ko soppini lumini hojini hay goto yileta ko ne kewi kala sahani vice hande ada tawedo hen e nokuma don da katre da nokaneda ne tawno mo wi advice wi fulfulde de fof na fotri hande non en biata holi gondo advice ne tawno dum ko ko boyi namde hakkunde ma e senegal advice dum min gidi ngara na min tigi e ko wadi fo en jottata jomiraado ittude jomiraado nalaadum machallah ko hakkunde advice senegal ko hunde boynde hunde ngandanda ko gelini ko tayi advice en ara parce ko ko do nenam jibina machallah kadi mi jido koyngal famiyo kadi machallah kadi hewbe kadi don do ko do ngoni wurongo kadi minne kadi kilambe do famdi mbede wada mbeɗo de vacances uji mbeɗo de va-et-vient entre Mauritanie et Sénégal donc du coup mbeɗo wawi de mo mi andi Sénégal boyi machallah min ji ngadi da zude do hen e der Dakar ko tontu success nden ko ina wona events hande kadi Allah wari le 25 inshallah pour da zude tontu grand théâtre ina wona events ha hankanti haluluji kewi mbi wonde bele ko advice gani woni tiagal wala ala ne tawno tiagal an be zunani na lanke goddo hakkunde ma ina wona events min jidi ngarana min exactement hol ne dum ardi kadi hol ne dum sifori bele advice ko actionnaire e der ina wona events wala ala ko kanko jujjindo ina wona events wala ala ko cheki la gale jokkondiral wodi hakkunde mako ina wona events no hakkunde min ina wona events ko hunde ngandanda machallah tedumal nando ko hunde gadi ngandanda mi anda fo ni siforto di mi ko hunde ngandanda nan jaggaru tidi parce que ina wona events no permettre machallah ko sukabe ngandanda kadi harantebe kadi vraiment kadi derni bi leñungol ngoni do Dakar do moni fof jigen wuro mun mais kambe fof be potti do e Dakar o hankari wonti fedde wotere e der hen advise a wonani actionnaire advise kadi ngona la ngiran c'est un prestataire kambe to jira do machallah kadi ebe ligido ebe bay ligida de nalangi fof ebe ligido e nalangi fof donc maro ko advise be pudidi ligidade e der hen kadi machallah so be dañi kadi tiagal advise kadi machallah hay so dum do bendi kadi bay ligidade kadi wodbe kadi tawna advise donc dum wadi maro min puddi matan e teddungal be badde advise concert goto sises march bi kadi bawdo wadado watta il faut kadi di batte dare hen ane passé o yimbe pour jouer après jouer dum da cause covid o hadi yimbe jouer al non do e hodiroji ya fami kodiroji mun joni inshallah rabbi o do ne do hitande ya allah hokki men tawtara ma hala 25 o do pour inshallah mbaden concert ne no 25 février 36 tonto grand théâtre inshallah d'accord min ji hande won tous mo ngaduda e rendo fulbe surtout do bangé ha joni rabo won do bangé kemo advice ari ko ngandanda hore ma eden gandi dum do soyno tono ko e der leddi goddi wadde kilipaji patam la ni wadde son wuji ni ngandanda hore ma bade consommer ene fawé aussi e der teleji mawdi ko ni secret advice peut-être ko yidde wadde yidde wande dum don kadi tagi min advise kadi gilambe famdi mbere wonde kiram yidde wadde ko yodi
dan di kiram kadi so ardi maran hakille ko so woni positive tan de la c'est bon parce que avo vraiment yime ne captain kadi golle de parce que gile boy advisor kadi hiptina ko yodi mbi advisor answer da wada hunde tan a final han bada a fadal ha a fami a fadal ha yonta kadi so yonti kadi ha yuba kadi bada e der hen non ko hunde ngandanda gile mbi de famdi dum non don wonno fandar de mi ju go kala ko mbi wada tan mi opportan ha yonta so yonti tan mi wada dum kadi mi wada ha dum kadi pour yo hat to rabbi gilem ko hunde juuti inshallah e saidi juuta kadi yidara kadi ko vraiment kadi ko way dañe de kadi e to bangi moyen di kalisi goddum yidara kadi ko fewde image man jodna yoda yimbe fokkari jeen ko mum d'accord won ko heewi hande en tundi hakillaaji yimbe di par rapport e do bangi vibes kadi mo hore mum en e gollorto vibes kadi mo hore mum e hedde ga hen rukum ne tawno yimbi dum e morso mako sene golle hebinta ko dille e ne pari fof aduna dilla d'accord holko tagi toujours advice ene wada rendo go surprise aji par rapport aussi de bangi musique mum des fois yimbe be ni mbasa yide mo do bangi musique advice wada full joga serie advice wada full e sa famille borno gayne markuji ni ganda dawr ma so tawi naati jiyata wonde ko americain ji wala yimbe wobbe mawbe e ndoro dum ko dum woni ko borto qu'est ce qui se passe don bi mi jidi ngarna min don ay ko huude ngandan biima mi tan moni foko Allah wadde mum holko Allah wadde yam mi wawata expliquer dum ko mbede wu jogi won vision ko yiyandam ko wadde de yiyandam ko gollal huude ha wadda e sar golle huude ha wadda kadi yimbe fof en gasa wonde haysa halani a travers ko gollorda ko tan golle de kadi ngodda parce que yimbe jeeten ko so yodi te huunde kadi so yodi tan natti tan wonde ko mon ati wu hankata wottuki yimɓe foof e minne kadi ɗum ɗon tan tout temps onata mijam so mi ɗon ɗo hunde tan guile a fami to guile to jimmi ɗo ha to hay ɓornogol sa ƴeewi saaha min ɓorno min waɗa vidéo ji advice Salif Tassor Abou Djouba en yimɓe kadi modernise o kadi dutto kadi vraiment source o ruttade source o kadi woni important parce que so ɓe mbi advice américain o il faut kadi caggal ɓe jurno kadi advice kadi to cosan ɗo et c'est très important kadi ɗiɗi fof jadata parce que so hande so advice non on ha américain ga so wonde ni wartan américain o borno chunchi hel set on way bon hacha walla kadi américain ji to en ga so wonde musique o ne dum to woddi ha yettima do mais kadi américain ji wodi kadi to njani to ummi do men kam dum be borno to e dum don kadi woni important e ko mi badar ko advice hande fa tabarakallah machallah eden bay wiide a wona suka e nder musique rap o ne tawno a ɓooyi hen a waɗani hen duuɓi ɗiɗi a waɗani hen duuɓi tati a waɗani hen duuɓi sappo a ɓuuri ɗum ɗon musique noon hewɓe ne kaala ene woodi hen kono wiye buzz ene woodi kono wiye carrière ene woodi kono wiye kadi réussite ɗeɗo gueɗe tati koɗe certuɗi ne tawno wadde réussir e jogade buzz e jogade succé wona gotum advice so tawi buzz o fawama réussite o fawama succé o fawama carrière o fawama holko advice suɓoro réussite mbiɗa ko réussite buzz holɗum réussite buzz succé holɗum eɗo bangue carrière way ko carrière o kañum hawridiri foof par ce que sa ƴeewi carrière o ko kañum carrière o hokki succé o par ce que carrière o woni ko mbimami sene golle heɓintaki dilli par ce que nder carrière woni muñal par ce que sa muñal hunde kadi heɓata e dara carrière o kadi sa ɓooyi hen tan ma fin kadi inchallah jiya résultat yiɗi résultat par ce que min mbawno fuɗɗa tan wadde hunde tan min décourage o min pinata min mbiya hanki par ce que han minen min mbaɗani musique tan min pini tan marché tan min mbaɗani musique tan min pini ha yimɓe gandi advice yimɓe fo nono min mbaɗ musique min gona wadde teppel ha dow ɗum mbiyami volume puɗɗimi wadde ramde ko teppel ha dow caggal ala nelal duwaw nene baba ha ɗo par ce que duwaw nene baba so tawi kadi ko mbatta ko yumma e bamane gondi hen a wujjani a fenani ɓe jeeyi ko mbatta ko ne waɗi résultat koto e c'est positif ene holla kam vraiment kam ko yiyande nde kadi hunde nde ne gasa wonde wadda par ce que ɓen dusma caggal e min sa yoni kam suɓa mbiyamami tan ko carrière o cuɓoron par ce que eɓe mbiya des fois ni artiste wadde yaltinde album ne weeɓi wadde morceau belɗo ne weeɓi mais tiiɗi ko wonde constant e carrière woni darade niveau goto tan
min biya handi min biya du ñifi ndeke du selti jom wele guru welde dum don wadde carrière guru wonde wadde carrière o jidda wirgo hen buzz jibinte succès o jibinte fof fof hen reussi do aussi ko hen jo waaw hen dal parce que carrière jibini dum do sa fuddi modde hunde tan no jettuda miijo yiddi wiide ka nalanke tan carrière ma fuddi hedoro ko juuta wala rabbida e hojjero jalla e carrière non ko hunde ngandanda ma rene kadi nalanke jiddo jogade carrière holno wayr wayr nalanke jiddo jogade carrière ko namde critère ci der ngol holdu parce que muñal ko bima mi nanugo parce que muñal hanki min juina conseil min joba bu joy bu sap exemple tan do kam min pini min joba no gasi chapante chapane na min monta ma ya en sangor non parce que kalkada wada kadi a wadare en kadi a wadare chusal parce que chusangal kanyu wadar ma ha ba yebude kadi koyde kadi ha jaha yeso parce que chusal ala tan yiden wadde hunu biya ilim wa wadde dum wa wonde mais chusangal adar jiya hande duuni jogi hunu gor joddo biya putan duku jogi ko ene gasa wonde min haysam wadan ko wayni be did nandude du deja ça c'est ko feedback goto hakkilema c'est ko hunu ganda ko ene ene woni positif quoi e dum don sa dañi dum don tan kadi nalanke jimo o wada yiba biya weli o wi ne manki on ina gasondo yaare yeso bado yawo ko dano ko yawo min ko non ba so mi yimi tan yimbe fon be wi wa walan sa wi non min gombin tu ne tawno min jido hen parce que manki ko mbiyen pidaaji min jido na hakkunde ma Salif morso ari min bi wonda wotudo baado hono non ngaduda toujours so tawi addi yimbe be mari consommer a ewi wonda ko morso oyto buri tan kewda ko liggade ko buri dum don woni exactement ngaduda volume est-ce que hande ada fatno e volume na natri hande e berde fulbe ni ha ummi e fulbe hunde ne lay yehi un peu partout dans le monde est-ce qu'ande da fanno dum do volume ne bindata dum ne baranda dum composer ne volume woy ko no morso jam keddi dini maro kany buri he dole tan woy ko no yimbe volume mom wadandi wonno ko hedde 50 be dama jono si woy ko na jetta exam tan yimbe fon jibine galle ko nanan arsukaji quoi donc non woy chance ji fo ummi ko advice mais ndar hen volume ne gassano wonde ni wiye be de fadano dum e volume parce que ko somo banmi bindu couple ji mun ha juuti njodi mi 7 8 mois be di lo refrain de 16 musiques no rabbide ni te mbir vase ko batta ko ne weli e an ko badda fo ne weli mi njodi mo 7 mois be di lo dum ko dum wadi nan sen garte hala tiagal muñal woni fof parce que sum heppi mi yaltini ji mongol ne gassano wonde wasa welde mais mbi mi fadat mi yaade winda mais no pinu fu ngon ko yawdi bindam mi winda mi wiyano manki walti mi mom te kadi mi advisor force fada jango kadi hawna kadi Allah to goddum mi winda kadi wiyano fat kadi hawna kadi jango mi bindumo murtani mais ko Senegal mbuklum morso agasi te morso do volume be kedoto do wana morso gesu o wana morso kesu morso mi wadi mo gilay premier confinement 2020 ado ko ligga comme liggi dem be foy be fadda dum wadi mbi min padino nyalama ara be mbi sado gollo war ses ne ngadi min jagum may ko wadirande be ngandam mi wattaran tout temps parce que yo weltani me wadam ko pour so yalti tan yo wour parce que so tawi tan nalan ko wadat jimol tan pour yo yalti me kedo tan nono be didi kadi so mi tampi jimongol ono kadi tampone hedade bi da holdo jeeda min jeyam ko Mauritanie min jeyam ko Senegal ndiyam ko mali gina gam ko biñi l'Afrique mais don halaka heewi e de réseaux sociaux je alay soko ngarten hen hay sino ko a travers de TikTok so tawi waji be ne bada morsoji ma challenge Senegal nabe yermi jaltam bi wonde minen pewni advice minen badi advice tigri ko woni ko dum so tawi nani dum don holla wayata ma hay dara mbi mi ko go fon jogi en fodde mum parce que se be mbi ko kam pewni advice e be jogi en gedal so murtan nambi kanyu pen advice you can get go won you can get hakuna donc mi se be podi ndire be dum hakuna tan se be podi ni wadani be fodo wadani be dum hakuna tan andal ka pudi do a jorata dum woni ko woni don ko kono non kam ene gasa won question ma hewani wala ma meda namde de e der mejaji di kono min mi namde do ne tawon ko dum woni ko min gondiri do herna hewbe hande be kaldata biere wonde advice hewani jabade warbe jabaro ko rewbe dum ko hala qu'est-ce qui se passe e min gidi ngara nami don haye der kilibaji ma mi buri hewde ko jaltinta haye ko rewbe jaltinta mais qu'est-ce qui se passe so tawi kadi be mi kilibaji jaltinta min ko rewbe so tawi kam mi wana gorjigen
mi wadata mon sallofa kam bi ifi gorko kam min jagundi juude min ja kam hawno sedi du sedi ma love kay mo yiguma dan debbo wala boyi sedi ma love kadi mi waden gorko mi ngona yaade video e to bangi message do kadi ko huure ni jalni tan parce que saha kadi mami jogo kadi question ma woni woni important urti parce que huune ngandanda yimbe bindal kam min ko ko mi neddo ko yimbe fofni hay gori buran windo kam be burani mi saha adi yi ma sha Allah yimbe bindima message ya kew hadi ngona 11000 message e wallahi mi mami 11000 saha da dukat mi huccira taw hay so nani fans bindo kam les nalanke windo kam ko juuti mi holla dum tan wi ko ma fa ci raison ay saha roi duddi kon so ko dugara ko fo so tay labtinama holla ma tan wa winde ke gonga min tan ko hebi 8000 message yo entre 8000 min ha buda don saha mi supprime ouais nja 12000 13000 imagine 13000 sa winde be jabo dum raay dedo hitani ha ani projet mi gaynani mi wada tan par defo mi jabo defa par defo mi jabo mais joni mi wotti wadde system ni saha hay so tawi fans joni windi kam so tawi repertoire makko ko banno den inde makko to wada nen tan inde tan ko mi famara wada nen tan wadi waden keur so waden supposons amadou koume so mi ayri hesum andam wadan amadou koume pour wotti de stm mi batta halduti mi wadan on system pour kadi webnudi kadi fans joni wombe lesbe fof pour mi wa haldudi mabbe dou war joni joni noddi ba kam après mbada defo hay sa noddi kala inde hay sa noddan joni minati fadini an noddam so mi yi message ma joni pour mi sam wa jabade sam wi mo salim mi nata dou pour sam jabaki mo jango mi anda inde ma pour sa windi kam tan nyane jango kayuda mbiya advisor arsri ko ansuru numero parce bi di stm mako hay so jermin juutani e dum don sa important mais ko di ko advisor jaboto dum ni gassa wonde an horma ma wi non dou an ka jidde rewbe dou aran wada nangam tan et c'est des choses ana dum tan ko te kala mo felli to nodare bol beñale sa suga be ndew mum sa arrive so dum benni min jika pot o de presté le 22 so Allah lam do jabi peut-être ni en ronon tuma mbien hande ka pot o de presté tonto ngandanda horema woni estate abdoulaye wad mo président macky sall ni chalino mo passage ngam hunde mawde do wadi o holliri aussi kanko do ko démocrate invitation ma hollo dum way hollo dum ardiere aussi bele ko fulbe barma invité wala ko jolfu barma invité sa wala mbiya fulbe mbiya jolfu bi fof nan der parce que ko liggey o waddum yettade do e ko liggey o ko tecci noddami do ko hunde ngandanda en gasso wonde ko faami ko heewi heewi ndo advice not dak peut-être kadi ndar golle de gollade de kadi ma sha Allah wodi ko ha advice ko dum wodi dum nodde yo arsene sen tawtere kanyum ni wonde ko dum wodi advice tigri gajoni nodda pour yo ar ha joni tawtere advice est-ce que hande ade jia e gumbinbe wonde kala nokudo longere wala ko hunuko mum sabudum hande so tawi wiyama vice so tawi yehi gahene senegal wala yehi tonto mali wala yehi tonto france wala representer ko mauritanie wadani representer leydi di kala danjo rusanto ko tonto nokku mum ne hadir tan yalla hande tel sorte que won halobe en bi wonde goto fof sene wawi tigirgi yo yettu wadandum hore mum sabudum mayo ko kerul don ne bodi di ngara hen sabu dum halaka heewi tundi hakilaji yimbe ne birumi di tan mi ngam mi woni du ala ko kulan mi halde so tay mi yonti halde mi halat dans ce cas e wa parce que dum woni ko mi badi do mi ne badi optede non golle heewi e des réseaux sociaux yi hande halo dum en tant que porteur de voix en tant que neddo jidaado en tant que neddo kedatedo e ndoro dum hande hol ko jomdata fantijima par rapport a ça e kadi hol kadi halaka gaddanta ni be hawa so tundi hakilaji yimbe e kanyum halaka jabbi hore mun agasi parce que ça j'ai eu même dar e do mbade mi volume de mi agni tan faltade wiide ndiam ko to ndiam ko ok ne kasso wonde Mauritanie jibinaami ko ton mawnu ko yuma ko do jeya ne tam do jibina afogalle do jibina hol yobe ni koy munen do ko en mbi ko Senegal natta gudani wonde Senegal natta e heddo non kan gofu kan jogi kan mi jirto parce que gofu kadi halda hal a fami halda tan ko hakil mu tolni et c'est très important min hande fansu jëm ko ndokkatami do ko hande so wodi concert grand terre wala 6s be do ayi 95% wala 90% ko Senegal naabe afami ko biyo biime biima be ngarata kadi ko fulbe ngarata ko jolfu be ngarata yimbe fof ngarata njirto en koy munen mimi wadal musique tan pour Mauritanie wadal musique tan pour Senegal wadal musique tan pour Mali so tayi ko goddo jogi mi yende mun tan
ko wadde musique tan pour Sénégal jango way wadde carrière tan o haada matam o richa tolen tan o deje o wasiyade murten o wasiyade mali o wasiyade guiné hande su guiné na venu dikam mi jowat ton jango su mali nu dikam ko mi jowat ton est ce que min hande mi nyaaga Allah ni wiide advisor national tan kado murten ala jimi ko advisor international kadi su dum do bendi jimi ko fulbe biya advisor PULLO nani international what advice would I represent Senegal ni mouride ko PULLO ko represent exactement sa advisor represent PULLO advisor represent rap mo wada o der hen kadi fulbe ji ko munen wada fulbe o wada o wada fulbe yidi ko munen no hunde de c'est parce que so mi wiyama sali avant mi jabo mi ko do badda yimbe ma ngandu mi hulto nje et c'est très important que dum don kadi demgal ma parnour da mi be farnouri demgal parce que mi yima dum ha tubugobe ngama yimi demgalam ha julfube nanata mbi kam minen sino ko sagamen min jidi morsuj ma kiri yawti mi wolof mbi mela sa wi kadi joni nani kongol haali dokku longir fofan go hunugo mun kambe julfube sino ko sagoma be kadi mi jinno so min ko yam op pular mi yimo wolof tan mbi mi ala mbiye nalan ko mon yo batti yim non na pular gong donc c'est très important ce bi dañi mimi wonani do ngonirbe do ko adviser goto Mauritanie Senegal jid yu may baba faut pas ko yimbe be mbiye e be cende gure de so wonti parani jabde dum parce que sen jabi dum tan ko huune ngandanda wonar ko yaade ene lay ene ya ha reba so yiske de rubi en sang goto kadi wontar ko goddum hor jabe ndum so advice Mauritanie Senegal hande ar jogi fansu yiba ko boni fu an DJ Dou nana Mauritanie nduma jamma nyalaw e parnoraki DJ Dou Senegal na non ko DJ Dou pour ma won ndu be mbima DJ Dou min dal wile men ko batta ko parce que hal yanke ma sha Allah adan hala ko weli adan derni pular parce que be mbiyan DJ Dou ram parce que ko Senegal najo non faut pas que yimbe ne pecce gore de sa papa ko gonga ne tawno kala jogido hande jokol ton to Mauritanie ene jogi jokol ga hen Senegal dum non eden ba wiide mayo wona kirul so tawi en garti gila do dawa dawi eden gandi tigrigi fof ko nokko gor wonno dum woni ko biyeten dum non toujours so tawi eden kala hen eden jangto hen ganden ko kalaten ene kaldaten kadi do kadaten c'est très important paden joni bodande ko don udirten ko do programme le 25 hol ko rendu fulbe foti fadde e vice ni won surprise aji modi ni jogida le 25 inshallah e be nodday kewal mba sen junud halka juuta e kambe fo e be ngar so be ngari inshallah yora plein de surprise et puis yora des artistes kadi wodbe tawon advice tan dum fofu kadi be mbaw nyamide gite mabbe e ko yodi e ko weli kadi e noppi di kadi to noppi do inshallah en tout cas o do nodda on be fof le 25 février tonto grand théâtre fulbe fo to ngoni don fof Senegal funnaagi hirnaagi rewe worgo do nodda kewal solo jabi est ce que ma vice ar edo sen helaw wala ala vice jodo tan ha huuno do heddo ser ar wada bam fi hay sunu ko 3 mois mo wi fi wi halaw ala mo jani fan su ngibi kalis mo jogu advice yi mana be melto se bi jimi ha be beltima ko den so concert gasi kala ko to gal mun hay so dañan taxi en way tapuda gal mun Allah welta et c'est très important donc ko tepil tepil hayato ha tepil tepil hayato gal mun et c'est très important inshallah d'accord information goddo garando en mi salmini DJ Adjoni Wanje woni DJ Ndjay gondo ton France o holiti wande El Hadj Baba Baydi Mal woni bama babam kawma kawam mo ngandanda hore ma hande yalla jundu balde mum do nyaagore den ene jogori yaade tonto Zenith goldo 37e anniversaire o rokki ko tonto ngandanda hore ma woni wonbe tonto France ko 30 wala 37e 37e eno wirimini ko ben o rokki gedal gongal dimmal gal ko hommage e on mo ganda hormaka darino no rendo fulbe woni kalaajo Abdoulaye Mandia hikko non wajibbe fo ne padi vice tonto Zenith hol era ngo bar faen e kadi aussi hol ko mbawata labbiti den rendo ngo par rapport a ça dum non ko hunde ne ngandanda ko teddungal vraiment baba teddiniri kam dum gile premier edition concert ina wona 6s o wi gele nen ko mi jido not advice Zenith après année de onode ponnod wade do wadaka a cause covid e nder hen non Allah wadi wudani inshallah ne fodi wadede be mbadi mi guess kadi be mbadi kam vraiment guess wonde kadi invité ngandanda afa en parnorable nder hen
mine so ala kala men sona weltare e mam weltimen kadi ko privilege ko teddungal ko hunde gandane monuriyam do e mbiyen bi fansuji so den yonti inshallah do nodda e kewal inshallah o rabbi le 28 mai inshallah so allah holam do jabi e dum don kadi advice kadi jogi tourner ton kadi so fuddima annoncer tan kadi mabbe tindum inshallah d'accord mais avant dum don gambo den le 7 mai ko do tawma woni jamma rutude teddungal dj ruto to success bah inshallah allah ko mojo ça dépend parce que so tayi minen joni be mbi mi jogi ton tourner peut-être wona partir de 13 mai il faut qu'on bada répétition wadde ça veut dire que arvaise ne jogi tourner international inshallah kadi hunde ne jogori wad so allah allah inshallah d'accord advise boy jara hewbe nanen bi wonde boy jara e advise peut-être no wayto ko concurrence woni non wala e don gede te aussi me wawa jodade do tam posani mo don question mbele advise ene jogdi relation e boy jara kadi aussi ko yimbe be kala ko exactement mbele dum nati hakile advise wala ala dum non emin jidi garana min hen seeda hakkunde advise e boy jara kadi holu jirra boyo dum ko yimbe be adandi position mun nyaawa tan ko ko wodani parce que hande ko ko weltare yidi mi raba fonde badda ko weli ene badda hun ganda ko yubbi kadi yimbe ne kedo ne melto min advise mi wawa metinden parce que so yimbe be kadi pondi kam e boy jara wala kadi pondi kam e goddo goddo dum maro ko wasa famdaran parce que medeme lawolam mede habe no biima nane ni pour wadde carrière ko hunde ngandanda il faut que be ko suka be ndokkudumen ndokkudumen kad am be dana suka be hakilantagal c'est très important njugi hakilleji njugi hakillaji nane mi jo machallah e ko madar ko no feewi ene weli heddi ko conseillage rewdo ala hordoga rewdo sa rewdo samat dum den de modje carrière modje exactement parce que ça joga entourage modjo en way bonnande ko hew e ko yimi hunde gandanda kadi hewbe carrière dum boniri ko hewbe carrière dum monen boniri ni parce que a wadal hunde hande a wela yimbe fo jaga kouterman no limser ni sa gaydi jango merloma min gile mi fuddo dum calima wonde ko dum wadi ni sa advisor hew faro wana faro non tigrigi min beltima ciagal ne badda min akode o do émission patam la bijuma ganda horma e der titon de tv kadi eden gandi ada jaggi kadi ka cioxlaado ne hadirten yarna dum non emin biima tan kongulma ciakirigol e der titon de tv kono non kadi wonata émission ciakirido ne tawno mayen bad déplacer njehen ton to buri tari yewen wadde advise documentaire patam la miju mo ganda horma njehen kadi ton to studio ro woni halko belada halko belada inshallah voilà dum non fa tabarakal dj mansour kadi aussi min baddo emission ne tawno won ko namdru mo ko heewi ne tawno so tawi daade de weli jimdi di yajonde kedama ngande kala mo susi ko ko nyumana dum non en calmini staff fo fo fotri ko weltade ne feewi dum non kongol ma cakiri wala pre mbawen uddu de emission ti weltima dj do invitation e vraiment ko hunde ganda hunde mawde woyde wadde dum ko hande allah hojjiru ko yibbe ko hojjiru tan jahar on beltanama mi salmini cameraman o machallah mi salmini tito de tv e yalla yow beede kadi ha abonnez ji beedo ha hunde de wonta tele ha daña en ha chaîne on darono fi inshallah e mi salmini fansuji fonno dal 25 février tonto grand théâtre one love non tigrigi bandirabe musibe tedube hedibe rendabe ngurdam ne tawno fulbini ki wido ko yodi ala e ndaranam sikiala hande ko o mo gandanda horema rendo fulbe ene weltoromo kadi rendo fulbe ne watema ko hakille ne tawno fulbe ne ke wiide gonga wona gonga data gonga wonde gonga ne tawno gonga gila dawa day ko gonga tan dum non machallah fa tabarakallah o hokki en kadi opportunité waro jodade makko yewtide makko dum non ko rokude erango rendo fulbe go kala no potiri ne tawno kala mo susi ko nyumana fulbe bi ko dental pouli je yidango te kala ko yena ko wulantake kala ko rendi hula herse itene gedal dum non so tawi eden gandi dum eden parlori di don kongi enen kala ndenden njappo eden njien cietoden ko jogori kewde ton to hajjani grand théâtre won ko deemi non mi halanta on ko nyanen son gari mo nji so Allah wala do haji mo badrabe ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eden nyaago badjiri e bawdum wasro dum bongol ne tawno halde ha jonto ko jabane de jia min calmini technicien gana woni morjouf onon yebi yon ko be kala mi won kisal badjire mon on jaram Titon de TV
Hakkunde TV. Eddie Duty, Tonde Koine.